Ɓay men fotti ɗa. Himo ndaara ma o feggi beti kaka dambugal to o futtoyi. Ne. Mo ndaari ma haa min tigi taw mi hersi. Awa. Men ƴawondiri tawi mo wolde fii ma. O yani tun en samma. Ye. Tantu sans beti. Ɓay a huɗaaka. Hey, wota goɗɗum ara haa e kinal ma. Sela ɗum ɗon. Ñaamu beti si ñiiri si ɓendi ko yo ñaami. A nani? Beti oɗo no worɗi ko ya puccito beti. Ye. Ka. An non haalaaji ma ɗi ngan ga haldi. Acci, he. Andi, na e makko he ka, he, attendez d'abord. Parce que wona ko woy, c'est, ah, si mi ɗumanno keɗo a hokkina e problème. Attends, hey, mi rewtira e ley, mi ƴawra ka ngandi. Si mi fempi ko usine firi, a ɓe hento, e nder ma haray no huɓɓa babaw, babaw. Mandasi no enan ma, mi wona e koy. Yo. An kadi accu faa seeɗa. Mi fenantama fi an, mi fenanima ɗo fi duuɓe. Ɓay o yalti ɗo, o naati ɗo, ko mi waɗi style quoi. Ah, ko Enen, Monsieur Dramé, ɗo anndi mi yiɗa ko yomo ton kon. Min kadi na min. Mi yiɗa ko yomo ton kon fes, billahi wallahi, mi yiɗa ko yomo ton kon fes. Wana mi fen am. Onon sanga mi yon wo joni ɗo yomi. Ko no waɗi? Allah nande mi fenantama. Tanke mi ala ka suudu ga. Haray nani mi wayni. Mais mi yewtay ka suudu ɗo min tigara ɓernde nde fappu ino jiiɓi. Ha feƴƴiti keero. A faami. An tigi a yii no nder ga wayri non. A yii baabe ngan. A yii ɓeeɗo kadi mo bee baabe mum ɗo. Tawti noon kadi Samba e boowal ɗo. Toujours haa jooni ko problème. Piiji ɗi ɓe moƴƴinta ɗi nder ga hakkunde e Allah. Si moko baabe goo rewi yii ɗum ɗo ɓe hibbay ɗum tigi. Ɓe hibba ɓe kadi. Enen Mariam, an a yahata ko min tun arata. Mi sikki le fijo bare ko weli ko, ko nduya liɓa, nduya liɓa. So ko woturu ndun tun liɓete haray moƴƴa ka. Fii honɗum an a yahata? Ha Josman. Fussa fama lini kam woni. Menen ka nder suudu ɗo, sikko ay Monsieur Dramé jombita mo. Mi nani kadi fu. Awa kasi. Menen ɗo, si gooto sortike ɗo, yehi, ko problème makko. Ni ni meɗen ɗo ko kanji kanji won nder ga. Nokku ko ɗum hatta mi wawa yawde. Sa yi ala ala yiwde kama, ko sabu ɗum ɗan sina ɗum mi yahayno hadi. No woniri wo, no woniri wo. On faami. Si tawi ɗo on jaɓay ko mi yewta on kon. Mi hiɗa ko yomo ton kon. Wana mi fenan. Mi hiɗa ko yomo ton kon de, min kadi hande e nder ɗe galle ɗo ko onon mi suti. On nani? Ko fii mon joƴƴin lan ɗo, ko onon mi suti. Ndaari hande, ɓandu mon ɗum foppu gayni hewtude, Monsieur Dramé. Ɓandu mon ɗum foppu gayni hewtugol. Hin? Si min, si Allah sortindiri lan e ko sorni lan ɗo ko, si Allah sortindiri lan e ɗum ɗo, mi wiya alhamdulillah rabbil alamin. Sina ɗum yahay men ni ni kam mi won ɗo. Ko tampo campagne. Sinaɓe ɓe mari nder ɗo ɓe haalota ko fii mum. Andi aron he kam Mariam. Min mi tindinima piiji bus ko waɗa. Kono nande ko mi conseil tama ko ɗum ɗo woni alama walanade. He kam, a wawayno yaltude ɗo waɗa kala ko falla arta hay ñiiru ñeƴƴata. Kono an yiɗa huli turiɗo mijoɗa sa yalti, sa arti a raɗɗete, he debbo hulatara. A andi, kono ɗo, tagaɗo no heɓa ko faalaka, ma on tigi no heɓa ko sikka. A faami? Mais min ɗum ɗo, ɗum ɗo lanni lan ma pinde. Joni noon wona yo ɓe yetto. Ɓe yehi, mi yii ɓe hokki. Ko hay boboɓe, hara ko boboɓe, hara ko boboɓe. Waɗata sifa ko ko ɓe woni wadde ɗo ko. Jentelam, jentelam fiya, jentelam fi Allah. Min mi faalaka yon ɗumanno, yon yoomu. Mi faalaka few. Bowale Samba en ɗo hay kamɓe, si hewtiri ni, Bowale Samba en ɗo, min nayi vraiment ɓe wondi e teddungal parti ji goo, kono an tigi miijiti Allah dandu yayirde mawɗo ma hino waɗa. Ɗe deboy kadi. Joni mi faami, mi andi ko concurrence on ɗon nder kam. Ha, fi mbuɓɓe. Joni en habboto hanka fende mo. Hanka fende mo, mi ndara si mi waway continuegol, parce que mi ɓiri mbuɗi e juuɗe Monsieur Dramé wo ka fende mo. Fende mo. Gasi, problème ala, mais ndara tout possible, hara do a timminay e 1 million. No satti. Min kam lan andi koy ko woni feƴƴude kon ga. Mi lan andi ko woni feƴƴude kon ga, Monsieur Dramé. On faami? Kono enen ɗo fof, gooto e men ala feere ɗum ɗo. Bana fe o raɗotoɓe. O raɗotoɓe. Hin? O raɗotako ɓe ɗo. Ko satti wo, ko satti. Ma, ko piiji kono toon, piiji kono toon, Allah o kortori taw ko ya muñi. Ñalande nden ko ñalande ko woɗɗunde woni, mais nde hewtata nden ɗon alaa. On faami? Ɗum ɗo feƴƴay jooni o a wasi waɗaali. Enen noon ɓen na wo nawnaare nde alaa lekki ko susi. Nden ɗon nde alaa lekki. On faami? Bon. Fii Allah. Mi nani ko yewɗa kon no yewti. Ellala. Attendez, madame. Hey, hey, si goɗɗo yii ko faala o wolaali hara woni huɗaaɗo, woni un bordel dans la vie. Moi, je vais parler ce que je veux. Parce que no daroɗa ni, no fotiri ni. Wallahi, kono ɓe wiyata ma les Anglais là. I want to love you, I want to kiss you. Attendez, I want to love you, I love you, I love you. I love you too. A udditay mi yalta ka ko honɗum darni? Allah, madame, I love you too. I want to love you too. Faami, want to love you. Bon, mi alaa faamude tigi tigi ko faalɗa haalde. Hay mi darnima ɗo. Ɗa arde ɗo e ngari jinna. Un diable rouge. Eh, mi yiɗima ɗo warno lan ka ɓernde. Merci beaucoup. On va rester comme ça. Hara ko mi yaari ko an wonta ɓaawo an. A faami? Anndi ko ɓe ɗi toggi wiyata kon gowda hay. He, acci hakke. Wowli wi mi alaa fa, acci mi feƴƴa. Fiyal, uttana mba. Eh, je t'aime, madame. Je t'aime. Merci beaucoup. Ɓay ko mi gorejo e patron ma. Ah, he, miɗon faala e wonde awa. Voilà, ça, je vais, je vais. Va. Aha. Mi nanaali, mi nanaali. Faala e wondu. Ko ɗum. Yo donkano ma. Hiɗa waawi dragude Mariam. Ne, ɗa waawi dragude Mariam. Min yo donkano ma. Awa. Ko innugo e wondu. Ouais, ça va rentrer dans mon derrière, ça sort. A feetu? Non. Ka sikkude min ko mi ɓen juuɓe ɓe arto waɗa ɗo. A sikkude min ko mi jo prostituée jo. Non, non. Ne goy, yo donkano ma kos. An wattan ka naata taw fennitano ma. Oh, d'accord. Ka sikkude min. Yo, anndi mi nani innde mo. Mi nani innde ma, an non nde sambare, mi nani innde ma. Ar ɗo, ko honto ɗa yaade? Ko honto ɗa yaade? Tanti, pardon, pardonnez-moi, pardonnez-moi. Tanti, pardonnez-moi. Pardonnez-moi. Non, c'est toi, il est dérangé, calme-moi. Ko honto ɗa yaade? A filliti ɓe ɗum. Oh, voilà, yangane o. Oh, ko cagaajo. A sikkude min ko mi cagaajo? Voilà. Pardonnez-moi. Negoy, hi? Oh, pardonnez-moi. Pardonnez-moi. Je vais lever, ouais. Mi toroto jooni macciyoɗa, mi toroto jooni macciyoɗa, ɗum ɗon verre. A faami, mi toroto jooni macciyoɗa. Ko donkano ma. Patron. Ari tan ala mba fanga. Ñande. Ayan. Pardon, accam. Ayan. Ngay. Hey. Mariam, c'est bon. Kon waɗi Samba? Non, madame, anndi. Fillito. Non, non, c'est bon, c'est bon, Hadji Ousmane, s'il te plaît. Fais à cause de moi, hein? D'accord. Laisse-le. Mi accinanima ɗum ɗon ko mantoranɗa goreɓe ma ɓen na. Merci. Merci vraiment, copine. Ene, onon hakkunde mon e Allah, arɗo ɗo on holle jikku makko on. Hakkunde mon e Allah, arɗo ɗo on holle mo jikku mon on. Jaka ɓe yimɓe juuɓe Conakry ga ko ni ɓe feetiri madame, min mi anndaa mo ko toon ko. Ko hakka ɗo inni. Sa filliti kadi ɓe ñaamindira jooni. Jaka ɓe ko ni wayi. Eh, dalla Conakry, c'est pas beau. Galle ka yawɗe, wo galle ka yawɗe. Fo hollon arɗo ɗo wo jikku mon on. Eh. On hersinay. Anndi kan. On hersinay. An kan mi wonanoma ka. Mi tewi. Ko min mi tewi pas. A tewi? Mi tewi pas ko min. Illa wala wa en lancindira jooni ma nda sunen ma. Ene ko fenon ɗan nanɗa telon landarde. Mi tewi pas mi ɗannini. Hin? Ko tewaare mi ɗanniniri. Jaaja, accu fii Allah. Fii Allah wato on añanan fii piihun kun alana wonna fii Allah. Ƴattiten ko manda. Oyi o télé, onon ɗo ɗiɗo kala ko min fodde ndaargol télévision. Ko min duwa fowtaade repose o jooɗo fowto ka. Kono an mbi yiwɗa fulawa ɗo golle ma fof ko jooɗagol télé ñagalan. Ñagalan. An télé ala ka moɗon. Fii Allah to on añanan télé, fii Allah. To on añanan télé, fii Allah. Ɓa Allah waɗi na mi ala yaltude mi yaha mi gindoya moodi an luttalan ɗo, to on añanan télé, fii Allah. Donc ko menen hayloto. An hiɗa nana, a haylotaako, hiɗa jooɗi. Ko menen hayloto ne. An e accu. Happy. Happy day. Donc menen Monsieur Dramé, si iwi golle arti, tawa meɗen yalti haylagol. Ngam menen ko haylagol men jokki. Ko an woni mo haylotaako on. Ko a jiwo. Kono ko goonga ma. Hewtanima nokku goo few. Ah, Jaaja, ko ɗum goy mi haali. Ko ɗum mi inni, min to yennam. Hey, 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 hey! Ko ɗum waɗi? Hey! Ko ɗum e sardu mardude won nder? Hey, ko ɗum waɗi? Ko ɗum hakkunde mum? Baabe, mbe arɓe tawi la muɓɓinte lool. Wo, mi naka mi laaɓe ka hamo mi ɗum. Wowlu. Habbe lan baabe mi sifo. Ɓe ar ɓe tawa lan huɓɓin télé on lan ndaarde. Ko ɗon direct jaaja Marama ari ɗannini télé on. Kono mi waɗi o. Hop. Mariama a feeti. Mariama a feeti. Mi lanndima si a feeti. Ene o nele an. Baabe. Mi lanndima si o nele an. Baabe, jippine ɓernde mon nde. Mi jippinira honno? Jippine lanndoɗon lan. Aw, kori jam. Ko mi woni sonnaajo mawɗo nder ɗo. Aw. Lanndoto lan, hina yo. Si a woni ɗo haa sonki a wonaali mawɗo, hara wonti pay. Kori jam. On anndi ko honɗum waɗi? Hina ella ɓee ɗo ɗiɗo ko paykoy ni ɓe yeddotira e tuwude. Mi ar mi tawi ɓe oɗo inni yo jonnan. Ɗiɗo. Hino no problème on ka won ton. Mi tenay goɗɗum. Mais no wondirɗen ɗo ni, na an tun woni nder ka. Hiɗen ɗuuɗi nder ka. A faami? Fuɗɗi e gollooɓe ɓen ɗo, ardiri e mawɓe ɓen ɗo. Donc, ko yer ko mi waawi ko mi woni e waɗde. Allah fawa wonki ko ki townata ko. Oh là là. Ko Allah no Allah on fof mooɗon hay gooto mo weelaaka nder ga. Maintenant si piiji goo yani ko yo muññondire. Na mo be mon haɓɓito inna problème ji makko ɗin fof mi gaynanay on tigi. A faami? On muññoto lan, muññondiren. Parce que ko enen tun wonno ga, na problème. Kono min kay, sa yi ɓe yimɓe ɗo ɗuuɗi fof nder ga. Ko ɗum ɗum ko problème ji mon woni e yantude e hoore hen. Parce que ko ɗum, a faami? Monsieur Dramé. Monsieur Dramé, hina okkorgol sonnaajo ma o ñaama tun woni fii dewgal. Hina ɗum. Onon hiɗo yalta, hiɗo moni, hiɗo naata, hiɗo moli. On fijirtaa lan, on haajaaka debbo no besoin suka ɗin piije. So yii hannde rewɓe fulamusu bus no jombeede yaa kuuroya ka yaasi, ko suka ɗi action ji. An reedana moodi ma haray ɗon e suudu wooturu. O arata o ndaara état maaɗa, o lannditotaako ma o carnet maaɗa. O haajaaka yaano laptaan, a yahaano laptaan. Hoore ma an tun hoore ma. Voilà. Monsieur Dramé. Jooni noon min kadi ɗo. Encourage ay goɗɗo ka décourage ay goɗɗo. Min kadi ɗo. A anndi no hiɗa hollita lan piijo ko si ko problème. Ko si piwum ma paani ma ɗum goɗɗum ngo, noddala en hottugol a inna lan ɗo no natta ɗo no yaltiri ɗo. Moodi ma kadi si a yii moodi ma, a yii mo tun a jalani mo problème ji gon ton a ƴetti ɗi a suuɗi ɗi way wa si ala wadde ma ko hakkunde en Allah on tigi yiidata. A faami? A wandi ɗo mo ɓen men no mari ella. Jooni noon ko ni ngannduɗaa ɗon ko ɗon muññondirte. Ko mon kon ɓuri ɗuuɗude. Ko mooɗon kon ɓuri ɗuuɗude. Min no hayfi. Onon on arata. Monsieur Dramé, acce. O rondike sonnaaɓe tato, annde no jogitoron mo kala. Sinaa ɗum haray lan aani ko honno lumbiroyton. Ɓay goɗɗo lumbidata e piyum goɗɗo. Kori acce. Ala tan ke mi heɓal, mi hawa. Kori acce. Ɗum sona ya kamɓe kadi. Aha, eyo. On jaaraama de, karamoko en alaa toon. Eyo, ɗon e jam. Aha, voilà. Soni ɗo haa ronki kere ɗon gollude ne. Ayo, non ɗon wirdo tun. Awa, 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 ella, ala. Ono, mi inni, ko mi yejjiti fayda ko maakuno ɗon kon. Ko si mi naati in, si, aha. Ara mi yewtidaali e gooto. Aha. Mi taaro suudu. Mi taaro suudu. Si, aha, après noon mi sonsonno noon ɗuma on ne. Nasiki. Awa, kono, si, en cas si mi yewtidini e goɗɗo, en cas ni si min yewti, est-ce que aray, ah, ara bonni ne? Hein? Awa, awa, awa. Ah, awa, jooni ko ɗum mi gera yara mi yewtidaali e goɗɗo. Welata fii kono mi débrouillay, nani? Mi débrouillay, mi débrouillay. E payle huuɗaaɗe ɗiɗi wonɗe ka nder suudu ɗon. Hay si ɗe ɗaani ɗe wowlay. Mi rewa ɗon, mi taaro ɗon, hara mi yewta, hara ɓe tugga lan kundule maɓɓe ɗen. Balle mi yangotaako ko mi yangi ɗo fof. Ɗi lebbi ɗo fof mi yango, mi dépense wa ɗum ɗo fof. Hay passe ɗin tun hakkunde ɗo e Sarlon o hoya. Mi ara ɗum bonira noon. Hikka ɗo ko bobo daari. Marché. Ko hombo? Ko hombo? Ko hombo? Hey. Non. Oya, ko honto oya woni? Ko woni? Hey. Awa. Est-ce que na bareeru ni hannde? A wonata ko hombo? Ada. Ko hombo ni? D'accord. Awa, awa, a neeɓay ɗon hannde. A neeɓay ɗon hannde. Wakkilo moƴƴa. Si mi yalti ɗo, si je sortir ici, ha, haray moƴƴanaama. Awa, min kadi hannde a neeɓay halkude nga baaxal. Mi anndaa si nanama. Halku, halku moƴƴa. Si je sorti, je vais casser le derrière. Ah. Nara, ha, min, ha, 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 nara. Ko holli ɓe ɗo? Ko duuɓi jeli ni ɓe ina yehi ɗum no ɓuttani yimɓe. Ko hombo holli qui a montré le dessus? Ici. Non, c'est pas bon. C'est pas comme ça. Mais wona ɗo, na ɗo ɓe arta, ɓe feƴƴoy. Ha, ɓe feƴƴoy, bes. Hey! Hey! Hey. On anndaa ko jooni mi looti ɗo? Hey, hey. On anndaa ko jooni mi looti ɗo? Si ɗon tunna ɗo. So wicci. So wicci. O yiga. Hannde mi anndaa ma. Samba. Ha? Ari ɗo. Honɗum waɗi? Ala ngaandi. Honɗum? Honɗum accitana ɓe ɓe naati? Min mi he, ko honɗum anndi toon jokke? Ko honɗum anndi? Min mi anndaa. Gaari ko ɓe. Ene anga, ene anga feeti woni. Mi lennuma si a feeti, ka hanga, ka ko jinna nanguma. Siɗa wi. Ko nasi. Ko nasi. Ko mi wona wi. Ko nasi nani. Ene anga feeti. Siɗa wi kam nasi. Ko honɗum? Hi, ka ko lanti ko ganda nden aduna ga. No, habbera, no. Ko lanti ko ganda nden aduna ga, ka feeti. Ina no waɗi. Ko kan ne. Oh, ah, c'est compris. Attendez-moi. Ko nasi. Ko nasi ne? Ko nasi. Ɓe witti on. On wa naade. Ouais, c'est fini. Laissez là-bas, là-bas, c'est comme ça. Allez, on y va, on va. Allez, c'est bien. Moi. Eyi, Samba, ari mi walla goɗɗum. Gon. Ti mawlo ici. Ah, accu mawti he. E an accu won. Si a mawla, si mi accu. Oh, ɓay. Ah, ɓay. He, anndi goɗɗum. Mi yiɗa Sonko mi waɗe ko, waɗi ko innu makko si Allah. Ɗo ɓawri. Waɗi ko innu makko si Allah. Ɗo ɓawri. Kan, a feeta. He. A feeta koy. He, mawɓe. Abbo, abbo mi dira nan. Naate. He, no mi anndiri on no fii an. Ɓella ala. Lanci ko galle men addi. Accu yaaden bannge. E ko honɗum waɗi baaba en? Waɗe joyi. Ay ko. Min ñanngo mi weltanaaki on te, mi weltanaaki on ko ay ɗum ɗo. Mi weltanaaki on fes baabe. Fii honɗum? Onon ko honno waawato yawde accol lan e ɗe galle ɗo? Ko honno waawato yawde accol lan ka galle ɗo? Hiɗon anndi ko honno min woniri ɗo. Hi? Nan ɗum si mi yalti hannde ko honko mi mari? Attana hila. Si piiji goo waɗi, anndu ko piiji goo waɗi. Si goɗɗi waɗi. Suudu ndun sanzanaali ma hakkunde ma e Allah. Sa yi a ƴetti ɗo ɗum ma honno wiyante lan. Na fi kala a wiɗe balɗo duma no. A ƴetti ɗum ma parfum suudu yiɗa pompa ɗum. Hey kon, ta sunnito. Ko ko yalti ɗum ko bonki ɗum yalti. Ko o waɗi ga ko fof sa annda min miɗo anndi. Hannde mo mi yangano ɗo, mo mi yaltana ɗo, ma mo mi waɗana goɗɗum. Si wona an. Si mi yalti ɗo hannde, mi yehi nokku go anndu ko fii ma e moƴƴere ma mi. Allahu akbar. Ko honɗum woni ɗon ndaarde to? Nani te goɗɗo. Si Allah okkindiri ma e aaden kam, anndi sina bona, a woni debbo arano e galle. Kala jombaaɗo aranal, goɗɗo hulata sina. Rewɓe goo ko honɗum faalante sina? Ɓe inna, ɓiɗɗo mo mara baaba gooto ko ran wakkilorto. Alaa mo jemba. Min hari mi seytina ko heɓɗa sina. Kono miɗo toranaade ma hari Allah, kono tawi woni torota ɗo, yo mi anndo naati, yo mi toro Allah, tawi galla gayni ɗum annaade. Sina yaho karmo, on ko problème e galle. Sina ñannejo, on ko problème e galle. Sina zinowo. Mi nani to goɗɗo, parce que ɓe jentitoto. J'ai entendu, mi nani. Immi ɗo mi yaha ma sarlo. Ɗon, oy, o ɗowti lan ɗon ka temene ɓe, ko temene ko mende. En tout cas, kamɓe nde ngon ton. Min yehi ton, ɓe moƴƴinani min lekki tigi, tigi, tigi. Ay, ɓay, mi arti tun nder ga. Seytaneji ɗi nder ga fof, alaa ko ɗi geraali fiyo mi wowlu. Ɗi wowlaali. Wowɗo mina. Wowɗo mina. Ko ɗum woni. Ay, ɓen non hiɓe. Heka, hiɓe anndi lekki haa hatti. Ko ɗum mi yehi. On heɓi non? Ko ɗum mi addoyi. Parce que ma ɗum o yahay kadi o ɗaɓɓoya nawnaale ka yaasi o adda. Ɗum ɗon fof ko problème e galle. Mi wata ma haalande wattan hila e nder suudu. Suɓa ñaameteeɗi ɗin. Sina fof ko ɓuri hulɓinaade ko sinaaɓe ɗiɗo. Sina ñanne e yaho karmo ko, tentini yaho karmo ko. Ñanne ñaami wo mo balɗe mum lanni. Kono a yi yaho karmo ko, o bonna situation ngol. A yiyani ɓe yimɓe, ɓe alaa hay annoora. Annoora alaa. Baaben o, min ɗum anno yiɗa, wo tuma yiɗa ko ay nay. Ko guri tun woni e makko. Fof njanɗino sina kanko hinni mo ɗon. Sikku non o yi o wono, yi han on ari on tawi ɓe jombi debbo tan o naati ka. E ɓe ɓutti ɓernde ma e ɗum so faala ko kañum def rewɓe o addata ɗo. Eta ma ko ɗum. Ah, neeɓa tara ko nayaɓo woni ara. Hey, kan fii o woni jooni hari. Fii makko woni jooni hari. So faala o mooɓa camion def rewɓe o adda. Ɗum marsata. Hey, fanni min mbiyma miɗo wuuri. Miɗo wuuri. Ta ɓernde ma taƴu. Ta ɓernde ma taƴu. Won tranquille ko fii ma mo yangana ɗo ɓe ɓe ɗo. Karam ko keɗuɗo o arrange programme o fop. Mbo wiiri lan no, ko non kadi mi ardi, mi waɗiri. Awa gasi Allah ala. Deƴƴino. Allah ala. Nani? Ñande mi inni yo mi waɗu bras force. Bras force, ndaarugol ko hombo woni ñaamude vitamine. Ɓay mi wi mo kap, mi wi mo kap, o wi, "Woy, a haalay lan junngo ngo." Ñande wi on ɗum. O wi lan. Kono waɗanton ɗum on mawɗo. Anndi, si yimɓe wonditay, ɓe hoolondira, ɓe testendiray. Yandi. Yejjite nani. Ñaame. Hey, ɓe watta lan fus e fee o gogo. Ko min si ɓe waɗay mo. Mone ma. Himo mone jiidi ma. Jooni sa yi, a fala ye heɓu galle ɗen min kadi mi ndaara so mi jombay mi wona ɓay min ma. Wona honto? Ko honto? Mi wona ka an. Mi feƴƴanaali ittugol dépense ko ko hiiɗa. Goɗɗo noon ittata dépense ni tun kadi. Ko waɗanta lan hannde, ko ya accitu ɗi ceeci ma ɗo hara ñoƴƴaali ɗi. Golli ma ɗi moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hey, ko min yetti ma so waɗi ɓan ko biye. Biye wootere kap. Fop, ko. Baabe. Ko ɗum. Voilà, ko ɗum ɗo. Yo, yo. O mawɗo sakkitiiɗo aro ɗo. Tano wiyatama ko mi ar ɗo hay mo yehi wo sarɗo. O sakkitiiɗo aro ɗo. Naam. Mi miijanooki o mawɗo ko ni wayi. Naam. Mi miijanooki mawɗo on ko ni wayi. Naam. Mi ar ɗo, o yattuma ɗo. Mi tee mo witte ga nase. Mo witte ga nase suudu fof. Ko mi yiwno ɗum ɗon. Wonani mi mbiimi. Te sindanani ɓe mawɓe. E ɗi on ɗon kadi. Parce que yahoowo karama ko fii lorro. Au moins lorra gooto. Mais si nasi wittaama e suudu fof. Si na mo Allah reeni ɓuri ko reeni ko na karan wisirta. Naam. Ɗum hare tigi tigi on. Ɓe mawɓe ɗon. Hare mi inni mi hooti ko suudu. Mi hooti ko meɗen Fuuta. Kono mi iwi ɗo wo, sanga mi anndi ɓe fof ɓe laaɓi nder. Lutta ɓeynguuli ma ɗi. Kala wiɗo ben mum iwata ɗo, o jokka. Ɗum haray mi ƴetti fii. Ɗum haray sago Allah, sago ma. Ok, baabe, mi nani ko wi non ko. Mi tawdu on non. Kono nganndi baaben ko yoton ko. Ko satti o, ko satti. Goɗɗo wata ittude jikku goɗɗo. Few. On nganndi. Few. Hannde ka aduna ɗo kadi, mo ɓe yananaaki hoore mum tampere, mo ɓe yananaaki hoore mum ɓitteende. Mais mo inni kadi noon ittay ko Allah waɗi kon, ko yo jokku haa ronka. Few. So yi ɗum ɗo waɗiri ni, no woodi hannde, no gasa goreeɓe am ɓe anndo mi ɓurɓe men, ko jombuɓe gooto ma ɗiɗo ka. Si ɗuuɗi ara ko ɗiɗo ka. Few. Ko ɗum puusi haa yo mi jombu kadi. C'est parce que ko Allah woni no muuyani lan. Ouais. On anndi. Fii ka ɓee ɗo, ko piiji tosooki ɗi iwɗo. Hinaa piiji njani ɗi. Allah noon wota o yi kadi piiji njani ɗi. Amin. On faami? Amin. Min ko mi wawata wiide on ɗo ko goonga. Naam. Yimɓe si ɓe wondi wota ɓe fottu hakkille, si ɓe fotti hakkille ara e moƴƴa. Si on ƴetti hakkille maɓɓe ɗen, wallahi faamondirtaake. Ñande be ñande problème ɓeydoto woni. On anndi. Ko mi faala, ko yo ɓeydu duwanogol lan wi on, kala ko annduɗon hino sonjala yo Allah ittana. On anndi. Naam. Donc, hakkunde mon e maɓɓe kadi, onon on waaway ɓe wowlande seeɗa seeɗa, fii yo ɓe faamu. Min, si mi wii mi joƴƴina ɓe, mi haalna ɓe goongaaji gon to wona ɓay ko esiraaɓe am. Ko ɗum fof ɓeydi lan ɓiƴugol ɗon. Non woniri. Parce que hannde ara na sifa maɓɓe wonno ɗo. On anndi ko ko ɓe woni eɓɓude ɗo ko ɗum na ko marsata, marsatano ka. Few, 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 haray non. Voilà. A min, ni, min, ko min woni e sonja. Ñande mi juuli on mi toroto Allah, yo Allahu lan ɗon ɓuttinanan galle ɗen. Mi nani, mi jaɓi. Kono, goɗɗo yiya ko hollaaka. Si a wondi e goɗɗo, a sikki ko giɗo ma, te o ñamminima o ko wuli, o wallinima o ko wuli, ko sonko tu o wonnan ma e muɗum. An tigi, ey, sa yaali karamo ko. Sago Allah, sago mo. Naam. Hare ɗo, on anndi gila mi hewti ɗo no woni firi ka. Mi yiɗa haala. O jiwo ɗo ko miññirawo mon ni ko dewgal. Mi faala yo jogtoro o kadi no moƴƴiri. Tambita ɗon mo moƴƴa. Boowal, adi téléphone am o. Rapidement. Hare ɓe ko jaajiraaɓe ma ni. O ko miñam mon ni. Ko dewgal. Hare ko yon tambiton. En faamodiri. Onon non ɗiɗo. Surtout ma an. Baaba ma no immi ari ko nder kuurɗo. Ɗum mi hiɗa. ma no nder ga. Mi toŋa mi hirsu. Yeete baabiraaɓe mon, mi na kamɓe mi jombani sagata on, ko onon mi jombani sagata on. Hara mi yiɗa ɗum ɗon. Ko jaajiraaɓe ma, nani? Mi suka nani ko mon. Baabe, mi nani. Awa. Si Allah on jaɓi, mi nani ko maako ɗon kon. Min on non iwrta e sengo am, ƴettiray ɓe comme jaajiraaɓe am. Na an tun nani, en fof en nani, parce que na men pahooɓe, menen kadi men nani. Mi sikko on nani? Ella. Baaba men nani ko yewtuɗon ko. Men nani baaba. On anndi ɗo baaba on acce de hakke, na taƴugol on haala. Kono fii baabiraaɓe amen na haala men non, ɗum ɗon on haalanay ɓe onon. Ne, ella ala. Na men, ella. Na menen, na menen ɗo. Ella ala. Jooni noon ɓaa ko mon ɓe ari sabu mon addi ɓe ɗo. Ko ɗum wasi mi yewti on mo ɓe gundoto baabe mum. Yeetooɓe tigi tigi on isiraaɓe mi weltaaki ko woni ɗon kon. Hiɓe anndi noon ngoy kadi. Hiɓe anndi. Na wasi ɓe annda ko mi haalni ɓe kon. Mi holliti on tun. Mi yiɗaa noon yo mi wowlu wowlon. Kaa ko bemmo ngartuɗon. Waasere needi. Baabe muññe. Ko bemmo ngartuɗon waasere needi. Ça c'est quoi ça, mi wowla wowla. Ono muññe. On anndi ɗo baabe on sattinay tun ngoy woni. Mi inni mi yiɗaa mi wowlu wowlon. Hey, baabe. On woni ɗum ɗo. Baabe, min ko haalɗon ko mi nani. Merci. Ko ni mi yiɗa. Min mi nani. Voilà. Ma ko ɗum. Na an tun nani. Na an tun nani. En fof en nani. On nani, on jaɓi. En fof en nani. Min ko an ko mi woni. Ata innu min mi nani. Menen ko men pahooɓe. Ella ala yaafe. Yaafe. Min ko ɓe min fof men nani. En faamondiri. Min noon a mari golle ko mi yaata. Ɗum noon moƴƴan ma. En faamondiri. En faamondiri. Tawi ta kamɓe e nder galle wona e ley koyɗe maɓɓe. Awa, ella ala. Mi jaɓi. Noddi ka oɗo. Allahu akbar. Allahu akbar. Hina ko satti ɓe haali ɓe inni woyo. Fino, fino. Fino, sa finali. Ta ay mo wode nge wala. Docteur ɓen noon kañum kadi yurmendi, yurmendi ñande tagano ɓe rewɓe tagira feere kam. Ah, mon. Dey. Dey ya. Ɗo. Na. Kono finana lanta, lannino. O wa, o ɗum wonnoɗo wadde hito ko accident waɗi kaw nawnu. Waɗi ɓe jom. Son jiga. Ko honno noon? On itti o finaali. Honto bo wonto? Mawɓe. On acce hakke. Hakke ala, hakke ala. Goɗɗo no miijo huunde. Ronka warirde noon. Nan hiɗa kam. Abbe tun. Ab naata haala nan kam. Ko fii o wonde wonde taw. Si vraiment. Fini. Abbe tun o finay jooni. Maayaali. Maayaali. Iyo, Ko woni tun ɗaanike. Ko woni tun boobo yiltike. Na? Mi falano ka o yewtude, parce que moodi makko alaa ɗo, ko min e on duwano yewtude. O muññoto, jeeji on. Taanira e welde mi yeɗaaka. Taw wullu mawɓe. Taanira e welde mi yeɗaaka. Waɗe doy. Mawɓe. To wullu, boobo teetiiɗo wulletaake. Wulletaake kono ko taanira. Ii, mi faami kono muññe. Muññe, jeeji waɗe doy, waɗe doy. Hootaali woni gaa ko woni. Hiɗa on fina hiyaani ɓiɗɗo mum o. Nodda leeram moodi makko. Moodi makko no arde. Ɓe wiino hari ɓe yahi Ñaasi ɗi. Ɓe yahi ɗon ka ɓe sikka ko toon. Hey, maapi. Ma waɗe noon. Ko ay ɓe mari e nder. Gasi feƴƴey. Allah adday kadi. Ne waalata ko o fina. Ɓen ɗo waalata ko o fina. May wono ko yaasi, may wono ko yaasi. Jeeji. Heywa. Problème on ka suudu iwri. Yo Allah joga mo won haalfi. Gasi. Si moodi makko ari. Mi faami. Ngam yaade min kadi mi hiida ɓe ka suudu. A nani? Awa, waɗe doy, waɗe doy tun. Hina jannin, ɗum ɗo, ko Allah muuyi konno toon, ɗum ɗo ko. Waɗe doy, ko Allah muuyi. Baba, kafidama. Mawɓe, mawɓe, waɗe. Sili mo taw immo ɗon. Kafidama, baba, kafidama. Mawɓe, he. Kafidama, hayyaali dekkuru ma, finanan. Mawɓe. Finanan, bobo, an finanan. Sele, sele mo ɗon o finay. Nokkatama e welde ko nokka maɗɗo ɓuri. Muñe ɗum. Tanira goɗɗo e welde ko tanira an on bo. tertini waylotooɗo faynaaki. Wallahi ala, awa yo mi yeetoma huunde wootere. Golle ma ɗe yalti. Yaadu ma saralo ndu nafaali. Karmakooɓe bonnayɓe ɓen ko ton woni. Ñande yargal ma ngal, ɗi sin sin sitiriñey. Ñaama waylo, wiira, wiira, wiira ka weeyooji jeɗɗi. Faale ma o waɗi. Faale ma o waɗi, ta, mi yiyaali taaniraama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Si faale an ɗe waɗi, mo bee ko faale mum ɗen koye waɗu, na ɗum ɗaɓɓi. A lorri gorko, a lorri ɓiɗɗo am. Jooni noon, si tawi hawri on. Aray, ko noon woni, docteur. La ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Donc, mawɓe noon, kamɓe neli ko ɓe yehi. Mawɓe yehi, ɓe wulli ɗo haa ɓe ronki, tawi mi waawata ɓe contrôle ɗum. Min ne ɓe yaw. Je suis vraiment désolé, faama kam o memude hay o hewtaani. Non, problème o, min kadi mi jilli haa mi ronki, mi faamondirali. Mi anndaa dari ko ɗo. Ko erreur o. Ayi. Donc, na mere bimbi, mi yehi donc, tawi na to, mi yehi Ñaasidi, tawi kadi na to. Lan nodde kadi sina makko ka téléphone on kadi min alaa faamondirde. Mo mi noddi o, min alaa faamondirde. Ko ɗum mi faalno kam o memude quoi, parce que ɓen ni on ɓe noddi on haa ɓe ronki, hay mawɓe ɓen ni la menace ko Ñaasidi mi arta. Anndi woni trop tard quoi, ko tawi ma gajira. Ko ɓaylan anndi on sabu ɗum mi memata ma non mi memata. Non, mi weltani vraiment désolé. Non, anndi piiji ɗi fof, kono Allah muuyri o, ko non wonirta. Donc jooni après mi ndaara feere, kisa. Yo. Hey! Ah, ko ɗum ɗo mi wonno ɗaɓɓude. Hey, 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 hakkola. A bonni ka, a moƴƴini ka ma ka. Wallahi ala, hey! Faale mo on waɗi, ɓiɗɗo on wonaali. Ɓiɗɗo on wonaali. Ɓiɗɗo on wonaali. Ɓiɗɗo hombo? Taanira an on wuuraali. Jooni noon si tawi hawri, won ko fii watta, non, gasi, gasi, gasi. Ɗon en meccata o photo seeɗa. Bon, ok, jooni na ella. Mi sappoto photo seeɗa, parce que fii on mi weltani ko moƴƴa. Lan anndi fof hino reconnu si ɗo waawi golle mon ɗen ka quartier ɗo e ka clinique ɗo. Faami. Donc, ko tawi kon kay ka mon ɗo, ɓernde an ne ɓeydi waalaade, parce que Allah sikkude kano nokke ɗugo kam mi woowaa yawde. Faami. Ko ɗum min ni, ko sabu ɓaylan anndi o sabu ɗum mi meman, na non, mi memata non hewtaade on. Jooni Allah, alaa ma jooni. Reeduujo on, ɓiɗɗo an on, hara fillaaki. Min yehi kala mo taani, résultat moƴƴo yaltaali. Boobo wonaali. Ñande yaagal nga ɓay so kafidi e ñande goo ɗum annotaako. Ɓiɗɗo ma on. Natta nan ɗum ɗo, nan ɗum ɗo, nan ɗum, astagfirullah. E yo hakkunde ma e Allah a ñaami taaniraawo ma. Yo mi yeetuma huunde wootere. Si tawi noon hawri taaniraawo ñanneejo ñaamaama, hara neema denna mo waɗaali minnuma. Si tawi hawri ɓiɗɗo ma fuɗɗike boljude ɗo, tawi hawri mo faalaama reggude, hiɗa heɗa, hiɗa heɗa eɗe galle. Hiɗa heɗa. Si tawi hawri ko ka Allah taaki ka ma no laato en fuɗɗaaki taw. Ey ka. Perdi no moodi maɓɓe gaynaali. Ey. Moodi maɓɓe gaynaali taw. Ey ka. Mi inni, mo bee ko wondi e mum kon, ko ɗum tooñirta goɗɗo. Si a ƴetti tamma, a jooɗi, a jooɗike, a ndaari ɓiɗɗo ma on, o ƴetti reedu haa fus muusaali mo waɗaali mo, yehi haa a darike ɗon haa o jibinaama boobo on yootiti yehi to moodi wata faw ɗum goɗɗo. Hombo? Ko an dekki mo. Nasi ka wiccuɗaa ɗo kin ɗo, ki wiiriɗaa kon fof min faamiima. En baka dugula, en baka bonɗo, en ba kelɗa. Gite ma ɗe e diine ma ɗen ko fayande woni nder ton. Boobo wonaali, kono yo mi yeeto ma. Ko moodi maɓɓe woni gaynaali taw. Ɓay si tawi hawri no ɓen ɓiɗɗan o woniri arano on ɗo, ɓiɗɗo makko on attoto daraade ka galle ɗo si fotte nder ɗe galle. Sa sikki a dekka e tanira ma on dekka moodi ɓiɗɗo an on ko fenaande non. Ɗum a taway lan ka laawol. Ana dakka ina ñaan A taway lan ka laawol ma ɗo dari. A yiyan, a yiyan, ko nane jotini nde tinde ma, ko fayande won ton. Faale ma on, faale ma on, ɗaɓɓa ngi ɓerngi, ɓerngi gabo, wonnu ngil e payalle ñanne. Allah sonji ma, kono sonji o. Allo, min mi hewti nani? Min mi hewti jooni. Ah, jaaraama, mi weltike, ha. Awa, Abraham, awa, merci. Awa, en jooni mi noddete jooni nani? Jaaraama.